leñol ene wittire bangal ƴiƴam ƴiƴam ɗam adi wonde heɗɗere woni mittere yummare nde ɓe mbiyata nde ko souterre ko kayri jibini reta kayri jibini jeggu ande ɓe mbiya ɗon ko adi les primates les hominides ɗum woni ko nande aade hayso wona ha yetti gorko biyataɗo Cro-Magnon yetti homme néandertal yetti homme de Pékin ha yetti homme de Sansélade ɗum ɗo ko yiitaɓe leƴƴi oɗuɗi giwi koye homme de Pékin Cro-Magnon ko ɗon hanti ha yetti l'homme néandertal ɓaleɓe puɗɗi kono gurdam neɗɗo battinta e muɗum kono weeyo muɗum wayni e climat wayni ko ɗum battinta e muɗum tawama ko Afrique ɗo wiyama ko tiggu aduna ko baban windere hollama ko souterre ɓuuri jaalade e nder dunde Afrique te ko kayri woni yummare kayri wawi jibinde reta kayri wawi jibinde kadi jeggu ko ɗum waɗi noon heɗɗere yummare wiyetende souterre nde ko kayre jibini enɗam ɓaleɓe jibini kadi enɗam raneɓe e woɗeɓe e olɗuɓe olɗuɓe ɓe mbiyata chinois en japonais en coréen en ha mongolie eyyi woɗeɓe woni wiyete arabeɓe ɓaleɓe woni enen Afrique ɓaleɓe ha ittaɓe ɗo jantiroyi Inde les indiens noirs ha yetti nawiraɓe e traite des noirs yeehi Amérique wiya les américains noirs eyyi heddi ɓaleɓe Afrique to yumma tiggu aduna woni to neɗɗo adi feeñde to ƴiye ɓurɗe naywude ɓooyɗe dappuɗe ɗe to jiitete ɗo ɗum woni gaynam e nder dunde Afrique ɗum noon ɓe mbi ko dunde Afrique woni baban duuɗe